Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde goto kala e moɗon ɗo wawi wonde e juurade goto kala e mon ɗo wawi wonde e ɗaɓɓude yafuya goto kala e moɗon e yafrade hen goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. En mbaɗino gurti meɗen Allah walli en ha en garti e dow jam. Hande noon woni aset biyanoɗo kawruɗo e 28 3e mois 2026 aset hande oɗo. On ji tablo mon nanɗon erago wonande winoɓe ko yiɗɓe jangude ɓe jiyata hay batte ɓenne bisimilla maɓɓe ɓe mbaɗana heblo maɓɓe. Kala mo ganduɗa a yiyata bindol pular hay batte no amni numéro o nanɗon 77 906 14 81 nan lesto on ɗon windi 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya alluwal ngal holɗum ko wiyete WhatsApp ko jiya ɗum ngara kaala indema e yettodema kaala indema e yettodema on saha ngara min kalanma sarɗiji ɗi so ɗi belima naata janga ɗi belanima jokka hajuma golle jokka hajumen an yiɗi ko jiɗɗa ko ma jaranma hunde kono son mbito on jarama jokke golle min beltima ɗum jokkata golle ɗe ko golle mbiɗon ko golle courant ko golle wifi ko golle connexion nafata noon an jangowo anne jungo ma yenta hen balla janguinomo janginirma ha janga. O ji alluwa ngal nanɗon en ngala kaɓorɗe kono koye peeje tan ndeɓeten eɗen janga e peeje gonɗen tan koye peeje eɗen janga peeje eɗen golla peeje. Alluwa ngal nanɗon on ji no winda hen ar ha jangen limto pular yawgo ko alda e tampere limto ngo woni ɗo ayde ene windi e alluwal he ko feere waɗɗum ɗon kono wonani wayi kono noon ko nen jiɗɗen waya e so Allah hokki en sago men taw oɗon janga oɗon paama no famorto. Nde wonno YouTube o gongni heɓa nan toon fodde ujunnaje jeenayo neɗɗo e temedde joyo neɗɗo e capanɗe jeenayo fawɓe nan toon. Amin gandi aɓen toon aɓe janga toon ɓe hen jangat ɓe hen natat jaltina janguire banggue less amin gandi ɓe kala ko waɗa hen amin jiiya amin ganda guittuɗo mo ittani janguɗo mo jangani. Ala ko haali noon ko wonɓe to Facebook ɓe ɗum foof ko jangde tan woni ɗon. Goto kala so fini subaka ñalawmaji jangde ne ene janga ala jangguine noon ene yooɗo haysa haalanaka waldu janguino makko farilla e ma. Ɗum noon wadde kadi erago waɗama kadi hande ɓamtama jangde an binoɗo ka jiɗɗo jangude numéro o nani ɗon 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara bindoɗa hande ɓamteten jangde nde wonande janganoɓe adiɓe ɓe ɓenne jokka jangde mumen onon hesɓe ɓe waɗe limto heso to monɗo mbawon jangude oɗon ballire seeɗa ha Allah walla on onon kadi jiyon bindi no ɓeyto jiiri bindi ni.
on jii gila 16 4e mois 2016 faade hande en jaɓani yaltude ngoɗo felo limto hejjo rendinde nde wonno gandal men heewani ko ɗon mbawaten tombade ɓe janngani waɓeɗe men ɓeeni ɓenne ballire ɗon no naatiri ha mbawa jangude nde wonno jangude nde rewato koye wawde limto tawo so Allah wallima tan ha Allah wallima a wawi limto ngo gonga e gonga e kala ɗemgal ngal janggata kala ɗemgal ma mbawɗa jangude mbiɗa ka jango ɗum ƴetta rewde ɗo limtoɗo ha mbawa ɗon ha ɗigga kala noon ɗemgal waɗanama limto mum tonga ne foti ni waɗa hen masɗe mum no poti ni gasi kala ɗemgal ko noon tan wayata limto hijjo ɗon haaɗi limta kijja ɗon so ɗiggi tan heddo noon rendinde nde ƴetta ko limto ngo hijjo ngo ndendina wonanma hunde janga ay ko ɗon wiyete janga ƴetta limto ngo hijjo ngo ndendinago on saha keɓa kala janga so tawi noon a wawa limto a wawa hijjo ko jangata allahumma illa noppi ma kam ne woodi a jogui noppi ene haale aɗa nana defta hen ene haale aɗa nana defta hen so ɓooyi mo wona haala ɓola mbawɗa kono so boni a anda so bonani a anda heddi noon ko sa yiɗi noon sella noon ay sago ma janga bindol sella bindol ngol noon saɗa janggo ngol mbasa amande ngol ɓuri bonde janggo ko gamɗo ay gamɗo no amni on yawata yawde bindol jangde e bindol jaadata jangde e bindol jaadata a jangat janga ha ganda ko janguɗa ko on saha noon gara mbañitoɗa ko janguɗa ko sayɗa wañito ka anda hoto paɗa e to jangude ko jangguinoɗa ko ha ganda a janginama harfere nde ha andi harfere nde ƴettuna noon gadda karne ma keso ma ala hay batte e kuɗol ma ngol anda hay batte karne o anda hay batte kuɗol ngol anda hay batte annene a anda hay batte joni noon a andi ko wiyete a ɗum gandal ma fuɗɗorima ɗon ƴetta ko ganduɗa ko binda annene anne a wonti gando a tawde a jangi a wawi a wonti gando a binda gandal annene karne ma aɗa winda a ko ɗon kaɗɗa to gandal ma binda ko mbawɗa ko kaɗa ɗo mbawɗa ɗo kadi ñinama kadi janga i ha ganda i wonta a wonti gando i ƴetta ima binda kadi mbatta ɗum e amama jangunɗa o wonta joni a wonti gando a wonti gando i kadi ñinama kadi ƴetta janga kadi e kadi binda janga ha ganda gonta gando ƴetta kadi ma binda karne ma wonta hankadi a wonti gando a wonti gando i a wonti gando ɗon ɗiggi kadi janguya kadi o janga o ha mbawa o wonta a wonti gando o kadi wawama a wonti gando o a wonti hen kadi gando a andi a wonti gando i a wonti gando i kadi a wonti gando a wonti gando o kadi ɗon ɗiggi kadi garana janga ha mbawa ƴetta mo mbawɗa o bindama a wonti gando hankadi ɗo masɗe ma pular kaaɗi a andi a andi i a andi a andi o a andi ay andi wiya nden a andano joni a wonti biyeteɗo ganduɗo ay a andi ko ganduɗa a andi a andi i a andi a andi o a andi ɗon kaɗɗa ha ɗon hankkadi noon gona e windude aɗa winda a i e o aɓe jalma
jaɓa jaleede i baba jogo a wiyata tam gasata jokku tan ama aɗa janga so ɓooyi maɓe gara mbima ceerno min nam lettere de eyyi mbatta so ɓooyi hankkadi wona kadi andi ko wiyete masɗe pular akayni daɓɓe ɗe on sa ay ko janguɗa a ko ay ama jangunoɗa o on tan pooɗata ƴetta a laabi ɗiɗi ɗakkodira tan pooɗa mbiya a ay i mo janguɗa mbawɗa o ƴetta i goɗɗo tan ɗakka hen mbiya ay e mo janguɗa mbawɗa o ƴetta e goɗɗo hono makko tan ɗakkodira mbiya ay o mo janguɗa mbawɗa o ƴetta o goɗɗo ɗakka sara ɗon mbiya o ay u mo janguɗa mbawɗa o ƴetta tan u goɗɗo ɗakka wiya o kasi a andi ko fooɗani a andi ko fooɗi ɗo masɗe ɗe kaaɗi ɗe kewani ko joyi tan ɗe kaaɗi ene wawo ñalawma gooto aɗa wawi jangude hen a janga hen i janga hen e janga hen o e u gasi a andi ko masani ko masɗe ɗe goni ɗon ko joyi pular ɗon haaɗi hankadi a andi a hollama a haalanama a faami gasi hankadi a andi masɗe pular ko joyi kala nde namdoɗa no ɗe poti mbiya ko ɗe joyi tan masɗe pular de ko joyi tan mbiya ko joyi a bisimilla haala men mbiya a gandumi nde ko a i e o u ko ɗo haaɗi ene fooɗi mbiya ala fooɗani ko waɗi ɗum fodde yo gotal won ɗon joni noon no foɗirte mbiya ko ɗiɗi mbaɗat min fooɗa nde ɗe poti mbiya ko joyi tan mbima haal mbiya a i e o u gasi hankadi a andi ko fooɗani ko a andi ko fooɗi ko fof so rendi ɓurani joyi ko fooɗani ko joyi ko fof ko joyi heddo noon hay ceernoya noon alkula ɗe ne poti ɗiɗi poti ɗi tan goodi alkulal manggal tokosal ari ardi ganda manggal a mawɗo e a tokoso ɗo kadi ganda ɗon ceerda hakkude a mawɗo e a tokoso ɗon gasi ngara kadi ganda i mawɗo e i tokoso ɗon so ɗiggi kadi mbaɗa feere ganda e mawɗo e o tokoso so ɗiggi ganda o mawɗo e o tokoso so ɗiggi ganda u mawɗo u tokoso ni foti hankadi wona kadi an andi hen kadi masɗe ma pular mawɗe hen tokoso hen hankadi a wonti ganduɗe masɗe pular jahana noon ko masete ko wawide ba en ba mawɗo ba tokoso ɓa mawɗo ɓa tokoso ca mawɗo ca tokoso ɗa mawɗo ɗa tokoso gasi kadi coggirano ha timma won hankadi a andi ko wiyete masɗe ɗe a andi ko wiyete ko masete ko hankadi so renduyi fof hawrata ko 32 ko jangete hen ko fof so rendi guilay masɗe ɗe e ko masete ko so rendi e hewde muɗum ɓurani 32 tan pet ɗon haaɗi ɗum tan jangata e pular ko wiyete bindol muɗum heddo noon gandal ngal gasata wamma ko jangete ha mbawa windude ko ha mbawa jangude ko ɗon haaɗi janga ɗum mbawa ɗum binda ɗum a sirti e majjere hankadi ko wiyete bindol ko windete ko fof e hewde defte ɗe fof e hewde jaltani 32 alkulal ngal heddi noon ko ƴetta to ƴettaga ndendina keɓa ko jiɗɗa wadde ko an woni baɗowo ko bindata ko hadema winduto eto andude ko batta ko hadema windude haqqille ma o gaddinta ko jiɗɗa haalde ko ƴeewoya alkule bawoje rendin ɗum ha ɗum renda wone ko jiɗɗa haalde ko ɗum woni jangde ɗum noon wadde ko gon erago min mbiyon ngar kadi eɗen puɗɗo ñalawma hande an jiɗɗo jangude o bisimilla ma arsaɗa windo ala suka ala mawɗo ala debbo
ala gorko ko jiɗɗo o min kaaldata, mo yiɗa o kam haaldaka. An jiɗɗo o no jidirɗa ni ar a wi a yiyata hay batte e bindol, a yiyata hay hunde e yeeso ma. Nden noon a wi a yiyata hay batte e yeeso ma, a yiyata hay batte e yeeso ma, wadde a dañi mana jangguinma hanje e yeeso ma, eto arde windade, bindoɗa, janga, mbawa. Sa jangi a wawi andu ko an jeeyi jangde e wawde. Ceerno ma noon jeeyi ko jangindema ha mbawa, anne janga mbawa. A jangi a wawi, an jeeyi wawi, ceerno jeeyi janginde. Ko jangima kala mbawɗa ɗum ko an jeeyi. Haqqille ma o noon wasa woɗɗude jangde ma. Saɗa janga yo haqqille ma tawnu ko jangata ko. Kala nde windande ari, jangu taw ha gayna, jangde nde adoto windude nde. Jangde adoto windude. Jangu janga ha mbawa, on saha ko mbawɗa ko noon, ƴetta karne ma mbañotoɗa ndawa. Kadi arti kadi deftoɗa ha ɗigga. Ni jangde jangirte. Ɗum noon wadde erago waɗama, an jiɗɗo jeeyede heno 77 906 14 81. Mbatta noon ko 00 221 ɗo numéro Sénégal mo anda o yo waɗ 00 221 117 wonande mo wonani e nder Sénégal. Mo ganduɗa wonani e nder Sénégal adoro 00 221 puɗɗa wadde 77 906 14 81 jiya Yaya Liyo WhatsApp o, ngara kaala mbiya ko min kaari jiɗɗo jangude Pulaar. So tawi aɗa yiya bindi jentodira e woɗɗoyɓe ɓe, a yiyata hay batte noon mbatteɗa ɓe jiyataɓe mbaddete ndendine groupe ɓe mbawa jangude. Yiyannoɓe ɓe ndendine gabbine yeeso. Ko ni lengo lelniri. Ɗum noon wadde woodi noddunoɓe e mbi ko jangoɓe, on saaha to koye gurto gonmi, mbi gacce ha gurtuɗe gasa garton. Wadde kala nanɗo erago ngo e goɗɗo kadi nanɗo erago ngo jiɗɗo jeeyede hen, ɗo mbawɗa wonde foof, so funnangue, so hirnangue, so rewo, so worgo, ka jiɗɗo jangu tan bisimilla ma. Jangde fuɗɗitima ñalawma hande o. Hande kadi en ɓamti jangde nde, gonɗen koye gurto men gasi. An jiɗɗo windade o ar less ndewa e numéro he, min kalama sarɗiji ɗi ɗi belma nana jaɓa naata keddoɗa e jabde e jangude e windude. Jangude e windude jaadata. Janga ha mbawa ko mbawɗa ko ɗum bindata. Janga ha mbawa ayi ko mbawɗa ko ɗum bindata. Lokke nande e famde ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. An jiɗɗo e jeeyede heno numéro o nanɗo less ɗo 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o, ngara saɗa windo. Mo yiɗa noon acce deeƴa, wona politique wona punti. Jangde ala politique ala punti. Janga tan mbawa, a jangani a wawata. Ɗum saabi jimomen goto debbo yo Allah ɓuɓamo to woni to, o wiyanno jange beele mbawen. Mo jangani wawata. Gonga tigi jange beele mbawen. Mo jangani wawata. Jangde nde addata wawde windude nde. Sa jangani a wawani ko bindata hay batte. Walla jangen mbawen. Bisimilla men erago mon. Kala nanɗo jiɗɗo bisimilla muɗum. Nanɗo jiɗɗo bisimilla muɗum. Ala suka, ala mawɗo, ala debbo, ala gorko, ko jiɗɗo min kaldi.